Bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV on calminama on jurama on jettama jetto joguiɗo ɗo fuɗɗima wala ɗo haaɗi en gartiɗo e Piindi TV e jewte men gande men Beleebe gande fina tawa eɗen joddiɗo e Alaji Moussa Alaji Ousmane Dombo o wona koɗo e nder ngoɗo ayaw saabu kanko idiɗo wadde yewtere e oɗo télé idi wadde yewtere e radio Teccan wadde kala ɗo jaaɗen koye makko gonduɗen kadi mo wano wonde sehil men tawa gandal ngal ala walla on jiɗamo wona sababude commercial wona sababude mantugol wona sababude coggu wona sababude hay batte ko jeede mo e galle he e jeede mo e haalirde nde e yidde moon e makko saabi sa kala emin cohla o arɗo Alaji Moussa sa salmini ha gayni bandiraɓe mbarino yidema holto ganduɗa eyyi Abou Allah jarama mi salmini bandiraɓe foof mi salmini heɗotoɓe men Piindi TV mondo foof ɗo ɓe mbawi wonde aduna he fof ɓe calminama ɓe juurama oɗon mbiya kadi en ɗeɓiɗo wayrude oɗon jarlo oɗon jaafo hen no feewi ko ɗum haajuji tan ko joguinode mbo sellani ɗiɗi kadi koye ndemaji aɗa andi enen kam koye ɗen ɗon gueɗe ndema e gaynaka woni gueɗal men si yawti ko mbaɗaten ɗo ko ɗum ɗo fof no wonno hen ha en ɗeɓiɗo wayrude kono tan kam yimɓeɓe kam mbayraka ñande fof eɓe nodda jamma e ñalawma min mbayrima heɗade Piindi TV min mbayri yebde émission ngaji moon ɗum noon ko artude ɗo hande jooɗoɗo ko weltare tan huccidde bandiraɓeɓe kadi e yewtidde mumen a jarama Alaji Moussa en jetti Mamoudou Alpha Dia mo Galoya ko jeewo to Jeere Aslam 5 kanko ñantiren oɗo wutte o jarama ko moƴƴo Mamoudou Alpha Dia o jaa ko Galoya ceerno Moussa so tawi ɗum yawti ceeɗu woni koye rumtade walla rumtima koye demminare faya e oɗo saaha joni hol leɗɗe ɓurɗe wawde ñaayede e walla holko ɓuuri sohlede wawde dañede oɗo saaha joni gonaɗo eyyi Abou oɗo waktu gonaɗo ko demminare ñande julɗen julde korka ñande julɗen julde korka ko ñanden koode ɗe kuuri ñanden koode jeeyi ñande koode jeeyi ñanden koode jeeyi so koode jeehi noon wulat wuleeki ɓurtuki ko koode ɗe garti tan toɓo Allah addat toɓo ina wayno hanti koye demminare gonɗen bangge toɓoji hanti nani fuɗɗo hayso arani ɗo nani waɗa maale kam kono leɗɗe ɗe kam sa yi maale leɗɗe ɗe tan e andat demminare ari aɗa andi teskuyaji fulɓe so demminare ari pawto koye leɗɗe ɗe ɓe ƴewata gonati wiltude biltiroje less nde ɗo hitande ɗe biltiri less nde ɗo hitande ɗe biltiri dow nde hitande biltiri less nde ne biltiri dow cebameji dow ɓe ko sabato ɗum saabo ɗum ɓe mbiya nde ngol ɗo lawol ndiyam ummorto ko hirnani walla ngol ɗo lawol ndiyam ummorto ko furnani ɗe kalata holto ndiyam ummorto holto adoto toɓe kala ɗo toɓo no adoro leɗɗe ɗe ne keewi abbarade e on ɗo biltugol mumen on ɗon bangge ko teskoyaji ful mbaɗatno e leɗɗe mbi hikko de ni ndungu o wayata ɓe cifoto koye ndungu he fof ɓe jiyat ɗum koye leɗɗe he wona gandal bindi ngal neɗɗo jogui ala ko leɗɗe demminare ɗe ƴewata tan gandan ndungu o heɓori wa sembo moƴƴo sembo bona e hoto ni adoto toɓede banggueji foof ɓe kalanno e ɗum koye leɗɗe he ɗum yiyete ko wayno motoki kañum mataw koko luurde leɗɗe lekki motoki ne waɗi leɗɗe jiiɗa ndungu walla caski wayno cas en eyyi caski e ɗum ɗen ko luurdade ko sabato ɗum eyyi aɗa andi caski kayum yiiɗa ndiyam yiiɗa ndungu koma ndungu yawtade wilta daratede ɗe biltoje lawɗe ko ɗen ɗon kaala ɓuuri hewde hen ko leɗɗe ɗe ngala gueeɗe refte hen hanti jaaɓe en cile en ɗen ɗon kam no jaaɓi ko biltata jiidani e ko wiltata caski ki aɗa andi caski kam ko dokkal Allah kayum sa ƴeewi dokkal mum ina jogui qur'ana ko waɗata namdal wiye ko tagi simore wiyetende baratul minallahi ala bisimillah simoje fof no mbaɗi bisimillahi rahmani rahim ha heddi kayre ko Allah baɗɗo ɗum o holko tagi nde ɗo ala bisimillahi rahmani rahim wadde leɗɗe ɗe caski kayum soko laani ndungu so ndungu yawti leɗɗe gone yooro kayne wilta ɓaaro dow yooɗo
ɗum tagi jaafoɗa mi yiɗa taƴi kongol ma holko safirte kañum ne baŋnge safuji men saade koko luurde e jamanu ina waɗi safara heewani ɓuri heewde koko bonnata ceski ɓuri heew koko bonnata yeru fulɓe kayen so ndungu ari nden jawdi yooɗata nden jawdi welata won bonande waɗete jawdi so ndungu ari ko ndin jawdi ɓurata tampude taw ken lekki liggoto ina bonnire bonandeji ɗi ngannduɗa ceski ɓuri heewde koko bonnirte heewani ko naftorte ina naftore kono heewani sabu baŋnge siroji mum wonko sabbinte hen no yare e safare yimɓe kono nam to baŋnge no wayi sifa mum baŋnge sifi o ɓuri heewde ko bonnirede bonande Moussa gattane hunde seeɗa e ndiwri gattane hunde seeɗa e kulle sabu jewte mbaɗɗen ɗo ɗe fof kala yewtere mennode waɗede Piindi TV ɓoye heewde ko yeeɓa ko yewtede kaltan sifa mbabba ɗum wadde ko kulle ɗe gattana hannde o e dutal dutal woni yimɓe huɗotoɓe dutal woni yimɓe farnotoɓe dutal woni yimɓe siicoɓe dutal holko gollotoɓe keewi liggoyade e dutal nafooje mum e bonandeji muɗum eyi aɗa andi dutal ne heewi kawisaji ne wuuro duuɓi kewɗi kadi ne heewi kawisaji gonɗe e mum kañum ala nayyi ala baali kono ñamat tan ko tew dutal ala nayyi ala baali ñamat tan ko tew eyyi ko kulle goɗɗe ɗe ne ñaama goɗɗum ko so dañani tew wonko ñamata dutal kam tew tan ñamata tan ɗo tew woni fof ne andi ina jogii daaɗe ɗe waɗata subaka so fini ko ɗe daaɗe tati ferti guite mum ɗo tew woni fof ma yiitu dutal ne jogii daaɗe tati ɗe waɗata so waɗi tan so ferti guite mum ɗo tew woni fof ma yii tan tew woni fof heewani sooyde won heen ñawdorto ɗum ko cooyata sa dawi a sooyata eyyi ñaagotoɓe kam ɓe jaafomi mi yi awaɓe ha pando wo gona e wadde ni jangga heen no kaalen haala dutal e wondaaɗe e dutal kam so ferti guite mum tan wiyata ko sakka naka sama ha nakkasa ha yaha yoga yu restaurant ceerno Moussa sakka naka sama ha nakkasa ha yaha yoga yu ɗum firtata ko ɗum so waɗi ɗum subaka sooyata so sa dawri ɗum wiyete ko sa dawri ɗum a sooyata sa yaltima wonko gartirɗa kañum yahata arta ɓolla dutal ina jogii kawisaji goɗɗi pocce dute en cafra seyɗani focco ngo pocce dute ina cafra seyɗani a yaha ina safrere dutal hoore nden waɗe place laamu ñamirgal place laamu ay sabu comme dutal koko ñamata kañum soyata so waɗama hoore nde ina ñawdiri e batte ñamirgal fulɓe so ndungu ɓadima leelitoɓe ɓe ndewata leɗɗe eɓe ƴeewa beela ala dutal sabbini so dutal sabbiniɗo so wona ngal tolƴini ɗon toɓetani so dutal sabbine lekki so tawi ngal toƴƴinani ɗon toɓetaki so wona ɓoccode nde tolƴini wadde ɗum waɗata saaha fulɓe naata e ladde ne cabbita cabbule ina mbaɗa ni ha ɓoccode ɗe caama so caami puusi woni hanti wadde maɗa ɗum wadde duta kewata hade dutal sabbinto yimɓe ne cabbita eyyi wadde to cabbinto to wona ɗo ɓaadi yimɓe ko leɗɗe mawɗe goɗɗe tiiɗe e nokkuji ɓurɗi mawnude wonata nden de leɗɗe godata no wadda toon no guuri kono joni pour jiiya ɗum seeɗa wuuro weeɓa natti weeɓe par ce que nokkuji nani hen natti walla leɗɗe kañumne ko on kawis ina jogii on ɗon ɗin ɗon kawisaji kañum ina hawnite aɗa yiijon koye no liwre en ko wayno gueɗe goɗɗe liwre ne jogii doole ne jogii gueɗeji goɗɗi kono dutal no jikkirta ni no jaggirta ni ina hawni eyyi aɗa andi duti kadi so gaari e jiibo jottotako so gaari e hunde mayde wayno mbabba walla puccu walla nagge jottotako mbaɗat cip ha manggal ngal ara biyetegal ngal jiga eyyi mbaɗi ko laamuji mbaɗi ko zaru armini kooro oɗo arata oɗo kooro yaha oɗo kooro ara daroto mbaɗa tojerede so ɓeeɗo paari ɓe ngara ɓe paari kaygo noon a yiyata kayen fof ne turin ñaama jogui guittoɗe ñamde manggal jegayal ngal adato mangal ara so ngal taarima sino waɗi posone en andi so pittol ne hen andi so taarima mema diwi goɗɗe fof diwa wadde hayso goɗɗe ngari memata ko ma jigo woni mawɗo dute o so ari o taarima o tawi haydara ala hen o itta heñere nde itta guette ɗe ko ɓuuri yabde ko kayu goɗɗe kadi groupe goɗɗo fuɗɗo arde ɗum tagui ɗo tawɗa ɗumen foof hay habde ne kaɓa
hay habden kam sabu jiibo fof ɗo duti gayni may taw ɗon ɓoruji ha heew duti ɗum kadi eɗen mooli Allah kadi eɗum waɗe yimɓe wawruɓe ne hamda ɗumen sigeji ɗin mbaɗe ha yimɓe wawdirnoɓe kam ina serde yimɓe ne hamda yimɓe eyyi kadi andi gandal kam ko kala ko ɗum waɗata ko ɗum ɗon namnete ɗum ɗo ko jikkuji dutal no wonde ɗiɗo jikkuji kawniɗi no juuto kadi balɗe korlal mum kadi korlal mum ina itta keeci musoɓe korlal mum itta keeci musoɓe korlal ngal tan ɗo fewde ɗo taƴe tan jomum haɓɓo wondata e keeci musoɓe a jaama ceerno Moussa kullel gonngel ko dooño ɓe mbiya dooñorgal liggotoɓe heewɓe no kaala heen sifaaji keewɗi baŋnge udditaare baŋnge laamu baŋnge kisal e baŋnge ndeenka e ganndal ma aan ko ngannduɗaa e dooñorgal hono dooñorgal ina hulɓini no haawni no rokka façon dokke fof kañum ɗo Allah rokki ɗum yarata ko seese heñaaki Allah rokki ɗum kala ko tawi ɗo fawi ɗo nandata koye ɗum ina yiɗa e dooñorgal sifaji dooñorgal jogiiɗo fof so neɗɗo wayi noon tampata sa tawi yimɓe janta e mumen e koɓe ngoni ko so wona ɗum cifri fof janta a haɓete wona e kañum no yarata ni seese wima kala jaarowo seese ferguetta ko menda mbo heñaki yanata guite ɗe ƴeewat ko baŋngeji ɗi fof yitere nde ni nde waɗata ende kañum yeeƴetako kañum yeeƴetako dooñorgal yeeƴetako ina yiye caggal yeeso e sawde fof yitere nde ko bul ɗemgal ngal ko ngal woni ɓe mbiya ko ɗemgal ɓe mbiya ko joodol so soynima hunde métre so weddima joodol ngol kaptat ɗum artira e nder honduko mum ɗum ko sifaji gonɗen tan koye haal sifaji ɗi kono dooñorgal no ñawdere dooñorgal kala ko tawi nden ko an haali ɗo batte nden koko wiyete nden ko gueɗe seeɗani en dabare en jaaɗo ha dañi ɗeɗo caɗele si urima dooño ina iwa hala taw ko dooño jorɗo dooño no wurno tan yeeya jorɗo taƴe tan waɗe taƴoñ ɓuroɗa ɗum ha gasa kala jambito rafi seyɗani walla affaire dabare en golleji en so urima ɗum ina iwa eyyi ni heewi noon waɓen amen waddoɓe hen gueɗe goɗɗe ha heewa kono no tawe kañum ne heewi tawede eyyi won ittoɓe koyngal ñamal ngal kadi daado e bange kalɗa ko udditare en aɗa andi sifaji ɗi ne keewi eyyi kañum kadi ne waklo kañum ne waklo ina waɗi waɗoɓe ko wiyete noon ñenggi eyyi hoore adande neɗɗo ñango ɗo tan yimɓe jeeyi nanno ɗo kayitaji e ndiyam tan ɗi jagga biyeji kalis ko dooñorgal kadi ne waɗa noon ne jogui kadi on sifa eyyi kañum kala ɗo waɗa nandat hen to banggue ɓesdugol dooñoma taw heewani ɓesdugol no feewi sabu dooñoji keewani eyyi ina jibina ka dooño kam no jibina beela no jibina ko heewi no goɗɗum ala beela jibinta tan koko no lugu no mbataji jibinirta ni ko noon tan jibinirta sen garti sen gommima toon ceerno Moussa gonɗen koye yewtere men Gannde Beleebe Piindi TV gueɗe ɗiɗi keddoɗen gonɗen koye dooñogal eɗen garta e daga neɗɗo ne heewi sifrede kaye ko bonɗo hay daga kaye no ɓawlireeɗo hay daga ko holko daga heewi huutorede nder gannde men Beleebe an gandal ma eyyi aɗa andi daga ko debbo e gorko tan wonata sa ɓilima hakkude debbo e gorko tan haare waɗat so neɗɗo ɓilima hakkude majjo walla kala ko tawa tinani eyyi tan haare waɗa ɓe janate dow ma sa ɗum wiyete ina boni kañum no hapto joni sa ɓilaki hakkude majjo ɗe mbawi sa ɓilaki eɗi mbawi wasdema wadde haydara kono sa rewi hakkude dagaji ɗiɗi tan gorko o yanate dow ma kala no mbawɗa waɗa ne heewide kaye ko kirowo elle daga eyyi ɗum wadde ko kiramɗam kiramɗam hakkude mum e debbo wana mum e kullel hirde ala kono kadi kañum koko bonnata dagan ara e wuuro ñaama guertode ñaama coppi guertode ñaama guertode si mbi wo yeegi daga hay goto wonta ɗum waɗa
e nden mbiya so tawi yimɓe yiɗi wadde daga coowat coowa mbiya ɗum wuudur wagguru wuudur waggu pour ndel ma mbar ɗum kañum kadi jamdi warata ɗum ina wawi mayde ha ƴeeɗi e kela kono jamdi wawa yulde nguru mum wadde daga koko ñawdi walla ñawde tunda ñaw banggue jamdi ko ɓuuri ɗum forde hen e banggue tundaram ala kañum so fini subaka tan wiyata ko safi daga lafi daga daga kenken lafi daga safi daga daga kenken sen ceerno Moussa safi daga lafi daga daga kenken lafi daga safi daga daga kenken ɗum jamdi so neɗɗo wi noon dawi jamdi gañata ɗum ha arata kañumne pour wardede jamdi ina saɗi ina wawi fiyede ha ɗigga ha ɓanndu fo ɗigga ha ɗigga taw nguru o yulani kañne ko ɗen dokke dañi kañumne ko noon rokkira eyi wadde wiye ka debbo elle daga kay ko kewo elle daga ko ɗum woni musiba eyi dagane ko kayne ko koko boni no boni won noon no tooña aɗa andi ko yahata wuuro ñaama guertode kam koko tooñat eyi no tooña daga eyi no tooña sa kadi tawi ɗum ladde sa ɓurani ɗum ninde no feewi tan ñakloto e ma mboɗi henno ummotoɓe hedde bali ko nandi hen kala koɓe liggano neɗɗo to banggue jamdi ko nguur daga ɓe keeri ɗum soomede woni ko woni kalmi ɗo ko to banggue leɗɗe andude beel tundiram nan e leɗɗe ene saɗi leɗɗe fof ɗo kaaɗi ɓuuri tidde ko jalambani leɗɗe fof ɗo kaaɗi ɓuuri tidde ko jalambani kañum ko heeñere ɓaleere kurum tan gila dow nguru ngu ha nder ala ko yaafi fof koko tiiɗi ani jalambani ko watte ɗo lehe ko mi faami pour mi famminma waɗe kuusaji hade tundaram ko tidde nguru ede tawta daga ede ɗum aɗa andi to binde yasinaji binde wonko windete toon pour yande yasine en walla tidde nguru en kono to banggue le ngal ɗo leggal e daga ina tawe e tundaram fof to banggue gande men fulɓe banggue gande meɗen Alhaji Moussa Alhaji Ousmane Dombo gonɗen koye yewtere men gande men ɓaleɓe mboɗo andi yewtere noon koye woɗɗoyde kullel gonngel ne wiye wilwilde ne heewi ko haalte hen wilwilde ne heewi ko sifire muɗum ko ɓeydanta en e humpitoma an ko keɗa gollade wilwilde eyyi wilwilde kam kawisaji mum ɓuuri ko ɗanorto ko ñalawma kayne rokka ɗanata ko jamma ɗanoto ko ñalawma yimɓe ɗanoto ko jamma so pini goto fof yiili yo ko dañi wilwilde ɗanoto ñalawma so yimɓe jofi ina jiilo foof to kayne yiili yo ko dañi noon Allah windira ko noon windira ɗum tagui ina heewi ko fulɓe so neɗɗo wonko wone mum so waɗama e neɗɗo ɗanata ko jamma wonta ɗano jamma ñalawma kone wilwilde so waɗama neɗɗo ɗanata ko ñalawma ɗanata ko jamma neɗɗo noon so ɗanaki jamma so ñalawma ari tan ɗanoto walla eyyi so dawowo yiili yo ko dañi ɗanaki jamma ñalawma ari ɗanimma golloy walla liggo ɗum woni gande men kaalateɗe ɗe ɗo ko adde sifa o koko nandi ko wilwilde hay goto yiyata ina juure lekki ina ñaama walla no dari ɗo ina ñaama kañum ni no waɗirta ni ko noon ñamarata waɗata ni tan ha yettenkere wiyande coro ko wiyani noon tan daratako kañum ko ni kadi wilwilde watta sok fuggatako buɓɓatako ɗo wela ɗi yitere nde yii fof no wawi ɗon rewde ɗum tagi ina waɗe ñawdugal banggue oto wiyete kala mbo waɗi hoore wilwilde waɗi hen jamdi ɓaleeri haɓɓe oto mum ma woppu oto waɗani sok hoore wilwilde jamdi ɓaleeri tan kaɓɓa ɗum e oto he e oto ma kaɓɓa hen o ina heewi gacca oto o waɗani sok saabu nden mawɓe men nden nde kaɓate haɗe pucci jagganno ɗum kaɓɓa e daade pucci mumen pucci ngu wawatare ngo wawa wappade pucci wona bappotoɗo wona ganduɗo ɗo rewata ko haare yiide ko ɗum ɓe ñawdira ɗum ɓe mbaɗatno ñawdoli adan e pucci maɓɓe ɗum koye wilwilde dañete wilwilde ne ñawdire e ɓesgu kañum jogui kawisaji ɓurɗi hawnade e ɓesgu yeru wilwilde ko zaru comme neɗɗo e ello ene waɗi en neɗɗo tan sifa neɗɗo tan jogui ko neɗɗo waɗata fof ina jogui sifaji mum kono kayu sa wari ɗum seekiri hen ɗo a tawata hen ɓeɗɗo saɗa seeɓi guite sa seeki ɓeɗɗo tawa hen ma yi hen ɓeɗɗo nden ɓeɗɗo gonɗo e ɗo
sa sekiri ɗum kadi ma tawa hen ɓiɗɗo te taw ko suwaji ɓe ina waɗiri affaire ɓesgu wonko ittete mum waɗire dañde ɓiɗɗo no jiɗmi yafaade ko kawis ko suwa jibinede e reedu kañum kadi ina ceegal tawa toon ɓiɗɗo wilwilde ina heewi geɗe ɗe ngannduɗaa ko ɗum ɗon kono wayni abbate en ɓooyi haalde kullel mum e lekki mum kala sifa jogii sina yiile e mum yiilete ko sifa o ɗum noon wadde hay kañum ko ɗum ɗo woni sifaji mum ɗanata ko jamma salatu hayru minan nawmi arta welta so futuru wiyama allahu akbar yiiloyo ko ñaami enen salatu hayru minan nawmi goto fof aɓɓat paɗe mudda o golle mum so futuru wonen noddeni goto fof wona e hoore wadde ko contre enen wilwilndu contraire Allah heewi bawɗo Allah heewi bawɗo eyyi hen gueɗel fof ina rokka ko gueɗel gonguel nguel rokkaka kulle fof leɗɗe fof ko noon ani kalɗen caski kañum yowra ko so ndungu yawti ɗe bilta kañum yowa de ala e aduna Allah he ko añi caski ki kadi so wona ndungu o wiltoyta so wona no ndungu wiltata ceeɗu ces so wona no ndungu wiltata ceeɗu kono kañum moɗat ndiyam ɗam yoora ha ndiyam ɗam darto fuɗɗo noon ko moɗno e ndiyam ko wona hente artudemo adde ko dokki oɗon keɗo jeewa e Piindi TV on calnoma jowama jettama ceerno Moussa ngal ɗo daawal a jarama no feewi a wayanoma ɗo yeede bandiraɓe jewnima no feewi no feewi no feewi ceerno Moussa ko hol konngol ngol paanɗa e yimɓe ɓe ngannduɗa no koolima caggal nde gollodirɗon won hen tawi on gollodirani haaju mumen hamumen meeɗa yiidema ko koye ayaw Piindi TV tan mbaɗema hoolare holko ngol paanɗa e mabɓe eyyi Abou konngol ngol ko mbeɗa yarloɓe mbeɗa yafnoɓe neɗɗo wawa dañde ko yiɗi ko foof ñande fof neɗɗo nodduma alhamdulillah ko gollanɗami ko feewi walla mi yii ko ojoji joguimi hen beltoɗa ɓernde ma ɓuuɓ goɗɗo nodduma en kaaldin ɗum ɗo a gollananimi ha joni a nodditani ɓernde ma metta tawa ko neɗɗo wayi noon ɓe hen mbiye mi yiyani haydara a waɗini kam mi yiyani gonta kadi e wiide kadi mami neldinma kadi ko wona ɗum saabu gollanade mbo yiyani ene saaɗi ɓuurimi welde ɓuurimi suusde koko jiimi ha paari aduna o noon addiri noon neɗɗo wona ga gona toon nelda ɗum cikka ɗum ɗo so tawani ko ɗum nafata wona eyyi kono garɗo jooɗi eyyi on kam oɗon jiidi ni kadi fof aɗa wawi ɗon wadde ha e yeeso mum ina deƴne ɓernde saaji neɗɗo ko joom haajuji yimɓe mbima téléphone nelduma mbima mbiya e jejjita ɓe hen nodduma kaldon walla mbaɗma audio a jabtaki ɗum muusa ɗumen ɗum ɗo fof ko wiide eɓe jarlo eɓe jaafo kono enen e jikkuji men yidde men gandal ina jarani men e neɗɗo hunde fof kaaju fof haade ko enen tan gonata ɗo pewnen neɗɗo dawen payen poste nannanen ɗum so eɗen mbawi wiide kala cohluɗo hunde yo nel neɗɗo mum walla kono fode yidde nde haajuji yimɓe ɓe e weltana yimɓe jiɗatma ko neɗɗo nana kapta hakkille mum wi mbeɗa ɓuuri hewde koɓe mbiyatami haaloɓe Piindi TV de ne keewi kono an koɓe min kooli haala ma so neɗɗo wima ni so wona e ronku jiɗɗa ko hooli ko tawa ɗum ma so tawani tan ko hoddire kono an wona ɗum woni miijo ma ceerno Moussa jafoɗa ligganaɗe ma yiyani no jiɗirta yo waɗir ni saabu so won naɗo yiyama mo yiima mbiyama ko jubbanɗe naggam mbatta ko laal naggam mbatta koye naggam o so tawi a yiyatamo beele addata caɗele no mbiɗa ni jomum ko famde wasa wadde no mbiruɗa ni so yiyani adda caɗele fof no wooda saabu min so lekki woni lebbi ɗiɗi e lawol walla lewru aɗa woni ga ha yettima est ce que e mbar siftorde koki wonno boom ko haaju kono wonno mimi windat kiiɗo ko naggam ko ni mbiyami jomum ko laksite ha laaɓa pota e WhatsApp he nelditami mi liira ko bindunomi ko mi wawa andude kiiɗo ko ɗum wonno ki so wona ɗum a anditta saabu ko noddeteɓe ne heewi joni noon holno tagatma andidde ko wone lawol lewrude walla lebbi ɗi il faut laksite nder condi to mbeɗa waɗi toon binde mi lirtonoɗi hooram ko bindunomi hen komi wawa ɗum yiide beele ko noon
mbela ko noon kono anndude nde kadi joomum mbela rewni laawol walla rewnani weeɓani min de mi juumi ne mbinoɗami ni mi waɗani noon min de ni ne heewi gasata heen anani mbiya neɗɗo feccu ɗum ɗo mbaɗa laabi ɗiɗi waɗa laawol gotol mbiya neɗɗo ɗum ɗo ko laabi waɗa ɗum laabi keewi tawa ko laawol gotol wonno eyi ɗon tan a jaama Alaji Moussa Alaji Ousmane Dombo siftinde banndiraaɓe tan yewtere men Piindi TV kono ceerno Moussa ko kalɗen ko goonga yiyama kono hol sahaande dañi tan yaade haa e leɗɗe he waɗa ko paamɗa min heen sabu ne jarani min rewde e ma haa e ndeer ladde nde sabu yeeɓiyankoɓe haqqillaji men wonde e maɗa ko yettere Allah wona an gooto kono hade ko an jooɗi ɗo no mbiɗen ni holnde ɗum wawata hunoyde so tawi abou so ɗum waɗi ma welam neɗɗo ko ngannduɗa ɗum woni gurdam ma ɗum tawruɗa jignami ma ko ɗum woni diplôme ma kala ko dañɗa e aduna ma ko ɗum sa dawi dawol mum no fotma welde min mi ala meccal gongal ko wona ɗum kadi hen balla wiyata ko hen innani koye coggu leɗɗe hen innami hen foofam hen mbaɗanami dewgal ɗum so neɗɗo dañi ɗum no foti yettude Allah yetta lekki ñande Allah rokkimi chance dawduɗen mbimami kiiɗo wiyete ko ɓokki waabi jammi kollumami ɓokki e jammi no fiilodiri kollumami ɓokki mbarki neɗɗo kollumami townaji ɗe ko ni taw koye ayawa natti hanti wiya wi ko eɗen mema sabu ummotoɓe ɗon mbaɗa ɗum ɓe en heewi hen ɓe ɓuuri ɗenandu kono eɗen jee hoddiɓe men ɓe enne jaa e leɗɗe wona e wadde noon kaala hen hay ko ganduɗa an a hersat ni tawa koko laaɓi ɗum noon Allah no wawi ɗum meeɗa wadde ma wat Allah jaaɓi inchallah noon to banggue caméra ko Ali Fall en jarnimamamo ko infographiste meɗen Alaji Moussa Alaji Ousmane Dombo wonno koɗo men e ñalawma hannde o Abou Samba Diop yeeso ayaw ngo ko ɗo karten ha ñande wonde so Allah lamɗo jaaɓi